weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to denduɗi e nder galle alhaji samba jengudi ba kame zarde muɗum kon waktu yoni ha to beelona e nder galle samba ilbousi ɗo ñalli hande ceerno abdoul karim dia to dañcaɗe ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal to jalluɓe biidi aynaɓe e nder sangre nde kottana musɗo waɗi toon kikiɗe hanki o ɗum ko caggal hankide dugdi aynaɓe ɗiɗo hen goto fi goɗɗo laaɓi on noon wasi fittanu muma ene tawe to morga Wourossogui oya ene tawe juuɗe gendarme aɓe to semme to leydi Mauritanie yogay sarɗiyankoɓe lundo hanki ceppi yeeso jagoɗo to pitiɗo diƴƴe jarateɗe ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ko fate ɗom ka timmuka tawetegoye nder wuuro Nouakchott ɓe kolliti noon ɗom ka kane yaaji e nder leydi ndi kala ɓe erima Azwani nde humtata o haaju ko ɓuuri yawde yaccade to leydi Mali CNT ko suudu sarɗiyeji ɓe lawɗini hande o sarta national ko fate jaam gendi leydi ndi kene foto wonde 124 lawɗini ɗum e gardugol colonel Malika Diaw to leydi Guinée Conakry laaɓe ene tawe nder ndiyam leeɗe kewɗe ne kumba hewɓe hande donki yettade galleji men ɓe erima balle ko heñora ko to leydi Ghana ko hélicoptère yani toon hanki o kene wonno jeetat neɗɗo mbasen pittali men henɗiɗo ko jagorɗe oya wonno ko jagorɗo konu goɗɗo ko jagorɗo taridi hande o waɗama sunare drapeau ji kala gartirama ha hakkude kabruji men maɗa ha to Côte d'Ivoire Soudan ma en jaton to Tchad hakkude Niger Afrique du Sud joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare tv gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabet tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗi jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Nouakchott jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1
34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkondita koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji yawra ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande jeeɗiɗi juko hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten koye ndeɗo hen ustare taw kadi ko wande toon to États-Unis de Amérique wonande o guiɗo leñol julɗo dusodirnoɗo e dendagal bandiraɓe kala woni ceerno Mamadou Bocara Ba mo ganduɗa ko jaltunoɗo aduna e nder yontere nde e nder yontere yawtunde walla mbiyen ndeɗo hen yontere toon to États-Unis de Amérique ɓandu makko noon walla mbiyen goski ma ko hande iwata wonande kaya toon to États-Unis de Amérique ma en ketto hen Cheikh Oumar Dia taw kadi ko goto e musidɓe makko goto kadi e musidɓe galle o taw kadi ko toon to États-Unis de Amérique kono ne kadi ceerno Sarif Ba kame sohna Mariama Tijane Ba kala enen ndenda ustare ndeɗo hen ndenda ndeɗo hen sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala kullu nafsin dha'iqatul mawt thumma ilayna turja'un والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bandiraɓe julɓe ha tengti e bandiraɓe men Pulaar Speaking wonɓe e nder leydi he ha caggal leydi o ko musidɗo moon Cheikh Oumar Dia ɗo e New York sikki ala en kaldi e El Hadji Muniru mo ganduɗa kañum jogui social Pulaar Speaking o habri en wonde goski Mouhamadou Bocar Ba mawɗo délégué ji cankinoɗo ñande aljuma goho nduɗo lewru goski ki inchallah rabbi ma wayno alarba hande jeegom nduɗo lewru saga 8h45 PM heure New York faade Maroc
ki yetto Maroc ñande alhamisa sanga 8h50 heure Maroc ki hirndita Maroc ñande alhamisa nde sanga 11h45 ki yetto Nouakchott 1h45 am jamma alhamisa o inchallah rabbi ina jogori jaɓɓanade en goski ki noon hono kaw Abouba numéro makko ko 46 95 97 28 inchallah rabbi caggal nde kalduɗen e ceerno Moussa War mo Feralla o habri wonde so tawi goski ki ari ɗon inchallah rabbi ma won ɗon ha ñande kikiɗe aljuma ɓe kirda ɓe paya Feralla gendi makko inchallah rabbi ina tijja jogori wirnede ko ñande aset sanga 10h omo habra ɗum dendagal bandiraɓe julɓe ñande aset sanga 10h subaka ko nden ceerno Mouhamadou Bocar mawɗo délégué jogori wirnede e gendi mum Feralla ɗum noon président section New York Ousmane Ba ko noon kadi président fédéral Harouna Dia e wallidi ɗum ene kesɗitina dowuji men faade e dendagal julɓe ha tengti e koreji men Feralla e ko taari Feralla foof eɓe mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yo Allah yurmo yaafo jaaɗo harna aljanna malaikatu rahman jaɓɓo ɓo hen sakkade e duwade en hokkat noon habaro musidɗo mon Cheikh Oumar Dia ɗo e New York eɗen mbiya yo Allah wanmo to wanno min alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun amin ya rabbal alamin on jarama amina ya rabbal alamin Cheikh Oumar Dia kabaro yettima no feewi oɗo kabaru iwi koye Cheikh Oumar Dia ton to États-Unis de Amérique ceerno Sarif Ba sohna Mariama Tijani Ba e dendagal bandiraɓe julɓe kala wonande jaltugol aduna ceerno Mouhamadou Ba wonande Mouhamadou Bocar Ba mawɗo délégué ji jaltuɗo ñande aljuma nde ton to États-Unis Amérique so haaji jomiraɗo ñande aljuma janggo nde kikiɗe nden tigui goskiki hirdata ɗo noksoɗo faade ton to Feralla ñande asen nde o wirete ton to Feralla en mbi ko duwa ko kala allahumma amina ya rabbi kumpital mene ɗem ngala pulara hanki noon en juumino seeɗa ko fate banggue wonande conférence mo joguiɗen yuɓɓinde toon to Wendu Bosyaɓe ko nogase jeegom nogase jeeɗiɗi lewru septembre so jomiraɗo haaji woni lewru fandudu e lewru mawludu fandudu so jomiraɗo haaji ma en gartoye ɓangguino ngo ñalawma janggo so tawi jomiraɗo haaji kumpital mene ɗemgal pulara paɗena ko ton to jalluɓe kottana musɗo waɗi ton to jalluɓe ɗum ko kikiɗe hanki o wonande kay aynaɓe taweteɓe toon to biidi noon ko biidi ɓen aynaɓe lultoɓe luldo e jawdi daridi taw kadi ko toon to sangre to so tawi woni oɗo saaha yonti nayi ɗi kewani artude wuuro jalluɓe kewi wonde ko toon to biidi ko toon aynaɓe kewi wonde sa kala noon bottaji mabɓe nawe toon ko wona ɗum ko noon aynaɓe ɗiɗo nanggodirin toon e nder dukko mabɓe hen goto noon fi goɗɗo laaɓi biyeteɗo mawɗo jalluɓe o on noon wasi hen fittandu muɗum ɓandu makko noon ne tawe toon to Morga Wourossogui kanko baɗɗo ngal badal o dogui o nanggoya ko toon to Dounde hewɓe kollitini ko toon o jeeya oɗo saaha mo tawe e juuɗe gendarme aɓe taweteɓe toon to Semme ɓoyata mawo ɓennine toon to Matam kanko on basde fittan mum o Jayde Weltare TV ne duwono dendagal jalluɓe naɓe kala eɗen mbasiyo kadi laaɓi wonko handi waɗe e goɗɗum ko wona fiide neɗɗo ko mettinɗa ko kala hento dajje neɗɗo e laaɓi koye kabaruji men e leydi Sénégal keddotoɗen to Touba hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hande on e tijja toon to wuuro teddungo hakkude makko e khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountakha Mbacké no hoyi wadde e kala hitande so tawi oɗo saaha yonti hoorejo leydi ene heewi wadde toon jillu mum gam jillu ziyara heɓanade ngal ɗo henna maggal tijjangal ñande 13 nduɗo henna lewru do gonɗen jaagoɗɗo télécommunication woni Aliou Sall waɗi jillu mum hanki o toon to Touba o dañi jooɗodade e porte parole joguiɗo konngol khalifa général mo Mouride woni Serigne Abdoulaye Khadiri Mbacké ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi o holliti so tawi woni kay ko ƴamde lefol laamu so tawi ɓe ngari ɗon aɓe kaala kala mum so ɓe keeɓi lefol laamu noon kala koɓe podanno ngo wuuro teddungo ala kala ko waɗete hen kono kadi o wasiyima jagorɗo ɓayde ko kañum tambi kala ko fate télécommunication leydi ndi kala nde ɓe jurnitto haalullaji guila e layleti rendo ƴattoje ñiŋoje e malli e gueɗe goɗɗe kala
ɗeɗe gueɗe kala nde laamu ngu wattanen haqqille mum beele leydi ndi wawa taktede rewa e dow kisal peewal no feewi kanko jaagoɗo holliti maɓe darnu ken tolno e 49 unité e nder zone uji kewɗi taw ko wifiji gratuit beele kadi ɓen aroɓe ngal maggal mbawa tigui dañde wonande connexion ngaji timmuɗi tawɗen gueɗe kala ala hen ko mankata haydara keddoɗen koye ɗin fannuji yuɓɓinama batu tawɗo no feewi gam heɓanade mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam wonande délégation khalifa général mo tijaniya woni khalifa babacar sy mansour ene wondi kadi e yaadiɓe mum kala mbawi jooɗade jaagoɗo cellal ɓalli o noon holliti ma yaltin ken tolno e ujunnaje ɗiɗi taw kadi ko agent heedanɓe to banggue cellal ɓalli 6.1 point ma wadde kadi camion ngaji taw ko ganduɗa ko safara wonate mum ken tolno e ujunnaje tati koninke mo hinde police kala mum lonas holliti ma heblu koni mum gam fittude caniveau ji gueɗe goɗɗe kala beele iwoɓe e jokli nayi windere kala nottade jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama jogol latade koye lewru septembre fannudo beelɗen gueɗe kala ɓuura wonde e dow peewala timmugala gila 17 lewru juin ko nden tigui ɓe natanno hofgo juuɗe mabɓe woni ɓeena waɗɓe grève mumena taw ko liggotoɓe cuuɗi safara cuuɗi jaafuɗon taw ko liggotoɓe e cuuɗi sarɗiyeji leydi ndi woni cuuɗi ñawoji leydi ndi syndicat ji mabɓe noon hanki kolliti ɓe dartini ngoɗo hofgo juuɗe ɗum koye kaldigala hakkude mabɓe gouvernement o kono ɓe kolliti kay ɓe dokki sens lawol ɗimmol so tawi gouvernement o ɗoftima ko jeyno sababu haaɓe natani hofgo juuɗe seeɗa manki ɗum lebbi ɗiɗi taw ganduɗa hewɓe fodɓe ñawede ñawaka ɓe kolliti maɓe dutto e golleji mabɓe kono so tawi laamu ngu nottaki ko foti nottade ko kamɓene maɓe gartu ɗoɓe gonno ɗo hen dialogue national dewno ɗo hen taw yuɓɓinno ɗum ko hoorejo leydi ndi caggal goomu rewino ngal kaldigal hippino nden deftere nawtani ɗum hoorejo leydi ndi landaji lundo leydi ndi noon kamɓe kala ɓe ndendi taw koye dow konngol joguiɗo konngol mabɓe woni Sirigne Mbaye Thiam ɓe kolliti noon wonande kay ko haalda e deftere nde ko toɓɓe kewɗe nandiraka motani kay kene lawɗine sabu ala kala ko lawɗa hen ha sifodira nandira hen taw koye dow oɗon sifa ɗum kam yo mawɗo leydi ndi andir ɗum e dow oɗon sifa kala keddoɗen koye leydi ndi Sénégal suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ma yuɓɓin lulde mum caggal foftore nde lulde noon jogori latade ko 18 ndu lewru août 2025 sanga 10 heures toon to suudu sarɗeji ndu leydi Sénégal nde lulde ma duuma ha 31 lewru août kene tolno noon e projet ji 4 ma mbaw tigui yurnitede toon taw koye dow oɗon sifa kala ko wona ɗum ko noon gouvernement leydi Sénégal ƴetti pellital lawɗinde wonande kay loi hankkadi ni kala toɗɗaɗo taw toɗɗa kay koye gollorɗe laamu leydi ndi a haalat ko joguiɗa so galle so oto so montor kala ko joguiɗa a haalat ngaalu mum ha timma fo winde so tawi Allah yalta lefol laamu ngol ƴeewe kadi on saaha ko dañƴa ko beele ala ko gujjuɗa gam aldikinade e dow gollorgal ngal joguino ɗangal kanko de wo ñawono ko gila 2015 o waɗi duuɓi 10 kaso ɗum ko caggal ko taƴanano ko timmi kanko no wiyete ko A Diallo o holliti noon o yaltani kaso yo acce toon duuɓi 5 goɗɗi o holliti o heɓaki taw yaltude saabu ala kala agenda woni ala kala peeje walla ala kala programme o jogui yaltude kaso yoɓe ɗaccimo toon ha diwa oɗo saaha haawi noon ɓe renoɓe on kaso caggal kay ƴeewede wonande ko taƴana ko timmi ɗin duuɓi 10 ɗi o wino yo waɗ e nder kaso Assane Diouf kewnoɗo ƴettade gonnoɗo to États-Unis de Amérique ha artiraɗo e laamu Macky Sall ne jokkuno haalde ko haalanno ko kala nawtanoma toon to kaso taw koye ngu laamu wiide kay wonande o ñiŋi hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye subaka hande alhamis o yalti o kaso o hooti galle makko to Sindiara toon kadi kene tolno 42 kilo taw ko drogue woni cocaïne ko kañum tetta toon par gendarmerie mo Mbour kame région de Thiès kala kene foti wonde koliji 6 ɓe noon mbawno ɗum koye dow saret nde ɓe coyni kay ngal diɗɗal gendarmerie ko ɗon tigui ɓe dogui ɓe ɗacci ɗum ɗin koliji e on saret kala o saaha ene tawe e juuɗe
ɓen dadiɓe to Thiés ŋakkugol nden kay kisal jeeyi sababu maire commune o woni Babacara Diop erima oɗo saha fandarima kay ko woni direction gendarmerie de nationale walla mbiyen directeur général de la police nde wallitaɓe kay nde ɓeydantaɓe postoji nden ka e kisal ngam teskede kala ñalawma ko guykaji e wargoji eɗen gueɗe kala kewaɗe ɗum ko caggal o debbo dañoɗo subaka law mo duuɓi 4 ene fayi jeere ngam ƴewoyde ko dañi ene yeeya toon mbiyeteɗo Ndumbe Ndiaye ko bandiji jaɗe mum jooɓi fittanu muɗum taw ko maire wonande sukaɓe ɓe ganduɗa kay ko kam tigui yahata o ƴeewoya ko ñammini ɗumen holliti metti mumen mawɗe no fewi noon finoɓe e wuuro Thiés jeeyi sababu noon fandanaɓe ko ɓeydanede nden ka e kisal e on diwan kala teskede nden kay kisal ne ngakki no fewi e nder leydi ndi Sénégal ko on tana waɗi toon to sali Portudal on to sali Portudal noon taw payi villa architecte Linjia Achani Beninois gurɗo e Sénégal ken tolno e duuɓi sappo taw kadi wuuri ko toon to Mbour sali Portudal kam galle mum yana ñande 5 heccanki jamma o ko bandiji 5 kay jane galle he ɓe ɓayi toon noon gueɗe cofɗe no fewi caggal ɓe naate galle ɓe nangui cukalel dewela guel duuɓi 7 ɓe piiɗum tan ko ha faɗɗi yo haalanɓe to coppot fort haaliss o woni hawre noon ɓiyum on joom ngaalu kay taw ganduɗa ko on ɓiɗɗo mo neehi kay ne yaara e duuɓi 27 ko on tigui ɓe jani dow mum kamɓe jeeyo kala ɓe jeehe maggel hangel faɗɗi no fewi ko wala ɗo e yeeso jinnaɓe makko ko wala ɗum ko noon ɓe dajiti coppot fort ɓe guitti toon million ngaji 10 e jaama kewɗo kame kanŋe ene wonde oto o saaha noon enquête udditama hen beele ɓen mbawa fawede juuɗe wonande teskede o saaha gonaɗo ko fate ngal casiyagal ene heewi e ndera gendidi leydi Sénégal jeeheten ko tan to wuuro teddungo taw yen toon Madina taw jenda wuuro teddungo Madina gona taw yen toon musidɗo men Amadou Samballo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe to Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro Tittungo Madina Gounass ha e diwan kala kuuɓal wuuro ene wiye Sare Alaji Sori ngo tawete koye nder département mo Vélingara e nder commune mo Kandiaye hakkude Sénégal e Gambie frontiére to toon ko tawete ko wuro ganduɗa ɓooygo e dental ganduɗa kanko e diwanu kala hitande eɓe kewi arde Tittungo Madina Gounass gam remde ɗon e guesa ceerno kamɓene kadi fodde balɗe 2 ha balɗe 3 en jokkodiri mo ganduɗa ko goto e sukaɓe wuuro ngo hono Djalali Demba holliri wonde jarga wuuro ngo hono ceerno Bachirou Balde holliri so Allahu lamdi ko kadi dimanche garoɗo o so Allahu lamdoji ɓe garta kamɓene kadi Dakar ɗon e guesa ceerno fodde balɗe 2 ha balɗe 3 kamɓe wuuro Sara Sori e dendagal diwonɓe kole kuuɓal ɓe koddiri noon guila puɗɗiɗe golle guila mbaɗano oto goto ha otoji 2 oɗo saaha mo kalden rawane faade hikka eɓe gadda fodde otoji 2 ha 7 taw ko diwano kala arata e remde guesa ceerno ɗum kadi ɓe koddiri guila mbatti wadde ɗum kadi ɓe jiihen ko ɓuural e ɓeyda kon kadi weltade nde wonno guila jinnaɓe mabɓe jokkudi ceerno Seydou ha oɗo saaha ceerno halifin hande o hono ceerno Jama Tidiane Ba halif teddino Madina Gounass sar Abdoulaye Sarr oɗo kikiɗe mo kalten ɓeɗo ganduɗa wiyete pellital kamɓe koye mabɓe ko oɗo saaha ɓe ƴettira Tittungo Madina Gounass e on saaha aljuma janggo ɓe mbawa fuɗɗade golle ɗon guesa ceerno ɓe daako toon fodde yontere han hannirta ni noon kadi so Abdoulaye Sarr ɓe ganduɗa ko Kédougou naɓe ɓen nag jokkodiri mabɓe koddiri kamɓen kadi noɓe koye wadde kala hitande arde tawde guesa ceerno kamɓe kadi koɓe aroɓe kamɓe kadi arde guesa ceerno dakade fodde balɗe 2 ha 3 noɓe koye wadde kala saaha barkiniraɗe remde guesa ceerno oɗo saaha machallah bandiraɓe kala en guimri banggue bang gam arde barkinade ne guesa ba sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Samballo ɓe Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe addudinma sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samballo to wuuro teddungo Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo délégué keedanɗo jagorɗo gueɗe e nder leydi kamɓe jaccigo laamu woni Yaqouba Wuldu Salem o yillima yo gaylede noksoɗa kewgol mbusuji kayitaji e kurjuraji kewɗi e dépôt ji holliti luuɓol ngol ne heewi ɗum moƴƴanta cellal ɓalli o erima noon wonande entreprise arma mo ganduɗa ko tottaɗo yo ciifanaɗo wonde kay yo ittuɗi kurjuraji gonɗi e nder wuuro lamorgo ngo kala o hollitino o rokkiɓe balɗe 2 kay nde ɓe cojjinta ɗum ha laaɓa
ɓe guitta kala ko fate ɗi kurjuraji teskaɗi kewgol muɗum no fewi teni kadi wonande ne wawi rokkude hafiji kewɗi wonande ɓesguji gendi leydi Mauritanie to Mauritanie keddorɗena wonande gouvernement leydi ndi hanki o e batu tokoso jagorɗo cellal ɓalli e wondiɓe mum kala on saaha fandare gouvernement leydi Mauritanie ko hestitinde cuuɗi safara gendi leydi ndi e systéme no safrate ɗen gueɗe kala fo watte e plateforme numérique beele gueɗe kala ɓuuri wawde yuɓɓude hane ɗo cafrotoɗo ɓuura kadi dañde safara mum timmuɗo kanko cafrowo beele kadi ɓuura wawde ngarɗude e dow gueɗe ɗe wo gollata ɗe kala hanki o noon hewɓe ceppi yeeso jagorɗo toppitiɗo ko fate diƴƴe gendi leydi Mauritanie ko ɓuuri en hewde noon wonande ko sarɗi yankoɓe lundo ngo ɓe kollitino mette mabɓe mawɗe no fewi fayde caɗele duumiɗe e nder noksoɗa ɗiɗo dumunnaji kala Haali Diallo ko goto e sarɗi yankoɓe honorable suuti toon konnguɗi muɗum ma en ketto hen e haalande makko seeɗa. Assalamu aleykum rahmatullah bandiraɓe on calminama ko wona ɗum ko hande on est le 6 août min goni ko devant ministère de l'hydraulique toppitiɓe affaire ndiyam député de l'opposition fof ndemtino en gam hollitde mette mumen ɓesgu ngu ala ndiyam makkot fof ala ndiyam ɗo ha nema ni ala ndiyam e ɗo ha département de Mauritanie fof ngala ndiyam kono kadi Nouakchott capital ala ndiyam yimɓe ko mayɓe ɗamka pendant ce temps jardin présidence mo darɗen ɗo en ene roose e jamma e ñalawma aswan ene yara ndiyam mankiraka ndiyam population Mauritanie ene mankira ndiyam hamdulillah min siɗi mawlid wonko haaldi o ko c'est important onon on gorni yimɓe mbarimon ɗamka on gondi e yimɓe kadi mon courant kadi mon fof duttoɗon kadi gotan ɗon ɓeɗon ɓe kaɗa mon ndiyam ɓe kaɗa mon kadi courant ɗum noon wonno ko sarɗiyanke Haali Diallo arti eɗe caɗele diñiɗe hande o e lamorgo leydi Mauritanie mo jiiɗa kala hande ne yiilo ndiyam woni hen ƴeewita koko defiri galleji gonotako nde tawno ko diƴƴe jogui galleji jogui yimɓeɓe ɗe gueɗe hande ko teskaɗe no fewi e nder lamorgo leydi ndi leydi Mauritanie hayso tawi woni gouvernement o holliti ɓoyata ɗen diƴƴe kala ma gartu hewɓe kam kolliti haade mo artude tawa dañi caɗele mawɗe no fewi ko waɗum konon coalition landaji lundo Mauritanie hankine kamɓe ɓe erima hooreji leydi Mauritanie nde waɗata feere yaltina gendi ndi e caɗele guilay ɗomka e kuppiraji courant jangde yarude caggal safara yarude caggal gurdam leydi ndi ene seeri ha ɓurti no fewi ɓe erima hooreji leydi ndi ɗeɗe gueɗe kala nde ɓurata ɓeydude hen darde mum no fewi sabi ɓe leydi ndi hande o ene tampi no fewi Rosso tribunal mo Rosso ñaawi nayo e nder kaso acciti sappo ɓe noon mbaɗama e contrôle judiciaire kala ɗo goni tawne teske ɗum noon ko caggal nde gendarmerie yanano ko ɗeɗe biccika taw kadi toon ko guure ɗiɗi goye ko remoɓe goye ko aynaɓe remoɓe caggal nde jagguno jawdi bijiknaɓe dumbi ɗumen caggal nde laamu ngu hollit no ɗen ɗaccu caali gendarme ɓe jeehi toon sukaɓe hewɓe ƴetti kaaƴe beddi wonande ɗin autorité ji jeeyi sababu noon ngal naggal o saaha nayo e mabɓe beddama to kasomo Rosso sappo mbaɗama e contrôle judiciaire keddorɗena koye nder leydi ndi Mauritanie ko wen peƴƴerde hendu hanki ari taw kadi ko wen peƴƴerde musde no fewi taw kadi koye nder diwan mo Alega taw koye nder municipalité bo Hadida taw kadi koye nokku wuro wiyetego Al-Jekla taw kadi ganduɗa ko fate banggue ndun hendu jeeyi sababu kuɓeje derguiti toon yimɓe tato mbasi hen pittali mumen ɓe noon ko sukaɓe waɗi hen noon gañiɓe nawama toon to hôpital mo Alega hewɓe noon kolliti ne ñaagui hen ballal timmugal no fewi subaka alhamisa hande o to Nouakchott lamorgo leydi ndi wonande police holliti toon to El Mina ɓe pawi juuɗe mabɓe ɓeɓe gaynanno ɓe gaynira haqqillaji mabɓe bandiji nayyi taw ɓen goni golle mumen ko trafic drogue ko ɗum woni koɓe jeeyata woni hen kay koɓe puɗɗino yeyde woni hen kay koɓe joguinoɓe rendez-vous ji woni hen ɓe jiino kiloneɓe andama noon ɓeɓe jeeyata ɓe eɗen gueɗe kala eɗo fano kala taw koye dow ɗi sifaji ɓe noon mbiyama teeb kono ko fate banggue ɗin enquête aji enen jokki e oɗon sifa Mauritanie hollitine ɓeyda kay wonande newnugol ya garaji e nder leydi mum holliti ɗum ko jagorɗo toppitiɗo ko fate gueɗe ya gara Mohamed El Mokhtar Ould Chid Ahmed o holliti ɓoyata maɓe darnu lawol laanan jordi iwde toon to Chamui
walla min to idu ɗon to chum fato ak jusa ha fay toon to noksoɗa so yettima ɗon kadi maɓe guittu lawol laaɗa joni ɗo noksoɗo ɗo faya toon to alega faya toon to kay ɓoggue jafoɗon faya toon to kay hayɗi taw ko hakkude privé kame public mbawata rendude ɗen gueɗe gam newnugola ya ngaraji e ndeka guendi ndi leydi Mauritanie kala Mauritanie boli jooɓima pittali kewɗi ɗum ko tuggi tan nogas lewru juillet mayduɗo hen ndu ha yetti 5 lewru août ndu wonano ndu ko ene tolno e nogas e jeenayyi fittando woni kay ko yalte ɗi ɓalli taw saabi ɗum ko accident ji boli teskaɗi holli ɗum ko cetala umminɓe campagne haɓaɗe ɗi accident ji hande o puŋŋiniɗi e nder leydi Mauritanie tampini ɓesguji leydi ndi kala sen giwi to Mauritanie paɗen koto leydi Mali finoɓe to Ségou kolliti o saaha caɗele guuraɗe e nder wuuro Ségou ko ɓeytugol tew nde tawno liɗɗi ngala o saaha ɓuuri wawde ñamede tan ko tewa ɓe kolliti noon walande tew baɗɗo ƴiye kay ema ala ƴiye kala hande o ala kala ko memoto en so tawi kay dokkata ko dépasse 600 andu an kam tew a wonta longtade hande o wontiniɓe ɗaccal buduk badang mangal no fewi ɗum ko teskede yogay zone uji ko wayno Masina to gaynaka woni to ne manki deje no fewi aynaɓe joomen dabeji ne tampi no fewi hewɓe hen dogui gam limtinigol janguji toon to hakkude leydi to ɓe kolliti jibilneɓe noon caɗele mawɗe no fewi oɗon saaha a gonaɗo ɓe yerima laamu ngo so tawi kay won peeje goɗɗe bawɗe waɗede haɗe gueɗe kala ɓuura newanade joomen galleji ɓe aɓe jiiɗi no fewi to haay Bafulabe baak maayo ngo Bafulabe tugganma 6 ha fayma 10 ndu lewru ko caɗele mawɗe kay jogori diñade ɗon ɗum ko caggal pangol oɗo hen baak ɗo ganduɗa ko commerçant ɓe hewɓe e gueɗe guura kew ko ɗon rewata faade ton to Bafulabe kame guure kewɗe takkide ɗum kala ko caɗele mawɗe noon hewɓe kolliti ngal dawal ko jurgal so tawi jokkiri ni ene gasa ma wonanɓe caɗele mawɗe no fewi général Abdoulaye Dioba walla mbiyen général kanko on général wonande général Abdoulaye Mayiga ko hoorejo jagorɗo leydi Mali walla mbiyen ni Abdoulaye Diop jafuɗon ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali kamde haali e dow inde AES ɗum noon koye jonde tataɓire conférence des nations unies ko fate leyɗele ɗen ɗe ngala faggudu taw koye yowiti ko fate banggue maaje kadde o haali koye dow inde AES wonande Mali Niger Burkina Faso ala hen kala joguiɓe maaje kaɗe ɗe ganduɗa batoje ene mbawi arde costa hen taw kadi gueɗe kewɗe mbawa ƴellita holliti ɗum noon fandare kay ko ɗe leyɗele nde ballitte ha mbawa tigui dañde gueɗe ɗe ene galɗinoro to banggue faggudu leyɗele mumen caggal kay ngala sifa ɗen maaje kaɗɗe hono no yogay leyɗele a goñiri ni hen CNT ko suudu wonande sarɗiyeji ndu leydi Mali ɓe lawɗi ni subaka hande o e tawtorede gardiɗo ndun suudu woni colonel Malika Diaw kame yaddi mum kala 124 dande e kala 124 hayen goto wiyani ala kamɓe kala aɓe jaadi kay e guila hitande yawtunde catal ngal hooreji ɗi darnuno ɗum noon ko yaade leydi ndi kala yewtide ɓesguji leydi ndi taw koye sarɗiyeji joƴƴinde armeji addude jaame kisal woppude woni konnguɗi rewde leydi lawol moni kala yiito hoore mum beele leydi ndi wonay beldal e potal yimɓe kala poti moni kala ne jogui fodde leydi ndi kono taw noon ko fawto koye dow peewal taw wona e dow bonande ɗin konnguɗi kala binda e nden deftere totta ɗum yurnita e batu jagoɗe totta ɓen sarɗiyankoɓe lawɗi ni on sarta ñalawma hande o ɓe lawni on sarta ñalawma hande o ɗum uddi kumpital men e nder leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry yeeyoɓe marsde Médina hande o kay pini kene piɗɗi juuɗe haydara heddaki toon to Conakry ɗum ko hanki jamma o ko cummusɗo waɗi waɗɗani garu ceera mon mbiyata waɗɗani taw kadi ko garu ceera marché Médina ɗum noon ko cummuso waten taw jeeyi sababu noon ko sirki coura haydara noon heddaki magasin uji kewɗi e butikaji kewɗi ala kala ko heddi hen so wona kay fo wonti jondi kono ɗo saaha kam wonande loskoji kewɗi gudditama hen keddoɗen koye Guinée Conakry jonde hakkude tambiɓe noon kadi autorité de la communication to banggue wonande caktirɗi guendiri ndi kam yogay jaydiyankoɓe syndicat
jayndiyankoɓe oɗo saaha noon laamu ngu ƴetti pellital hadde kala ko faade banggue web tv gonde laylati rendo kala wonande kay filmude gueɗe dawrugol walla manifestation ngaji walla gueɗe goɗɗe kala walla jayndenke mo ala carte presse kala koko haɗa wadde yoga e gueɗe reportage e yaade kadi filmoyde e haalde ɗen gueɗe kala hen baɗɗo so nanggama ko satti koko fawete e dow muɗuma to laaɓe finaɓe to laaɓe hande nde tawi nder leydi Guinée goni koye kaya mbeya musɗo no fewi yo gay leɗe kay ne kumbay ndiyama hewɓe hen ni donki a yettade galleji men Allah e hewde diƴƴi ɗum ko hanki takusana ha fayma jamma subaka hande o ko toɓoli kewɗi jippi toon jeeyi sababu noon woni galleji kay derguiti toon tinaka noon so tawi won wasɓe hen pittali men walla gañiɓe hen ha tenti noon leegal ngal mbiyata a safto toon noon hande o ko diƴƴeɓole jiiyetede ɗum ko caggal nde yalti e daɗɗude muɗum goɗo hen maayo witego pende kure taw kadi ko maayo ngo ganduɗa hande o ene jeeyi sababu guure kewɗe taariɗe laaɓe ene jeeya sababu hande o yolade a ɗumena sen giwi to leydi Guinée paaɗen ko toon to Gana woni koye sunare mawde no fewi ɗum ko hanki o wonande hélicoptére taw jolnunoɗo ken tolno e yimɓe jeetato ɗiɗo ɓen dognoɓe kan laana ko wona ɗum kono ne tawitno hen jagoɗɗe tati hen goto ko jagoɗɗo ɓoyɗo ɗiɗo heddiɓe noon waye ko jagoɗɗo konu leydi ndi woni Edouard Kofi goɗɗo ko jagorɗo taaridi woni Ibrahima Mouhtar Mohamed kamɓe kala noon ɓe mbasi hen pittali mabɓe ɓe paano noon ko toon to Akara lamorgo leydi a Gana ɓe giwno koye région mo Ashanti ko tan ɓe giwno ko ɗum kono hooreji ndi Jo Dramani Hamma e rima ñalawma hande o ko sunare ararayuji leydi kala ne gartite ha hakkude ngam teskede oɗo jaiya musɗo no fewi to Côte d'Ivoire jeeɗiɗi lewru août hande woni manditare leydi ndi duuɓi 56 kikiɗe hanki o Alhassane Dramani Ouattara kirnuɗo to Abidjan yaɓani tan to Bouaké jaɓɓama toon hanki payidingal hanki noon o waɗi discours makko e rima ko lebbi ɗiɗi tan keddi e nder sumgoji tijjaɗi faade leydi ndi kala ɗum noon waɗata ko 25 lewru octobre o erima noon leydi ndi wonata e jaam woni kala nde haalata jaam ala ko ɓuuri jaam e nder leydi ndi ko wala ɗum kono wayafima ken tolno e ujunnaje jeetato e temedde joyo taw koye dumbanoɓe e nder kasoji taw kadi ko dumbira ko wona gueɗe tekkude no fewi leydi Tchad hakkude Niger ɗum ko caggal Déby fils woni Mahamad Idrissa Déby Itno hooreji leydi Tchad nde waɗi jillu mum hanki o jillu ngu noon ko hande joofi toon to ñame laamogo leydi Tchad hakkude makko Abdourahmani Sani ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi ngal kaldigal noon ko yidde kay wadde tiwoji pétrole guiwawɗo no Niger faada toon to Tchad ko wala ɗum ko kadi e momtugol visa newnude yangara hakkude ɓesguji mabɓe kala ko wala ɗum ko kadi ɓe gudditi consulat leydi Tchad toon to Difa nde tawi nder Niger ɓuuri kadi newnude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha ɓuura kadi wonde leydi gotiri ko wala ɗum ko kadi newnude fere douane hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kala ɗe cifanɗe kala teskama noon ngol woni lawol ɗimmol hoore leydi Tchad ne waɗa jillu mum to Niger guila caggal o kuddata baɗaɗe Mohamed Bazoum to Nigéria ke paɗena ken tolnoy 19 état e nder leydi Nigéria oɗo saaha kay fandima yoolade ngam teskede toɓoli kewɗi jippiɗi siftinde moon ndungu to Nigéria tuggal ma ko guila lewru mai ha septembre lewru fando kono ɗo saaha calli maji kewɗi kay ko kewi ndiyam tenti noon état ji 5 tawete banggue funnague leydi ndi goni koye caɗele mawɗe no fewi to Soudan armée leydi ndi holliti ɓe nderguiti laana ndi wawa ka émirat kan laana kaɓe joofi peɗele ene jolni mercenaire uji kewɗi no fewi iwɓe toon to Colombia ngam arde wallidde paramilitaire to leydi Soudan siftinde moon leydi Soudan généraux ji ɗiɗi kay wonɓe haare mumen hakkude armée royal leydi ndi kamɓe paramilitaire felɓodirɓe tigui rigui ɗum noon waɗi koye nder région mo Darfour ko toon tigui ɓe kolli ɓe bonni kan laana ɗum ko ñalawma hanki o ko wala ɗum ko noon guila tan avril 2023 ɓe goni koye on guerre musɗo no fewi Afrique du Sud holliti o saaha ne jogui goƴa mawka no fewi ɗum ko caggal sifande hakkude États-Unis Amérique kamɓe Eswatini wonde kay bandiji gonɗi dangereux kolminiɗe no fewi taw ko dumbanoɓe to Amérique ma gadde dumɓe taw ko toon to Eswatini taw kadi ko ganduɗa ene hen Yémen naɓe kamɓe Cuba naɓe Afrique no holliti ɗeɗo gueɗe ko gueɗe kulɓiniɗe no fewi so tawi kay ko ɓen donkanama toon so gaddama ga beele
ma wawga wonde e jam no feewi joolam jaɓeeri leydi russie jaɓɓima nelaɗo états-unis de amérique hakkunde muɗum e vladimir poutine jungo e jungo moni kala moosi on biteɗo Witkoff hanki yetini nelal wonande Donald Trump fade Putin yidde Donald Trump ko jam yo artu hakkunde Ukraine kame Russie kono kadi ko ɓuri yawde oɗo guerre nde dattoto ko ɓuri yawde yaccade ɗe kaldi kene tolno e waktuji tati siftinde mon noon hande o Donald Trump hokkuno ko dat balɗe 12 timmi hande o ko wala ɗum kono Donald Trump holliti ɓoyata ma joɗoɗo e hoorejo leydi a Russie woni Vladimir Putin kono ne kadi hoorejo leydi Ukraine kame Volodymyr Zelensky beele o saha jam dumiɗo wawa artude toon no foti wawde wadani hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulumaji to karallagal to ko Saydou Abouba mo Luksayba gorgol ketkimalaki jam yo jamal hiranena